Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan deydey ko laati wajibago noy en mbi lewru suuma e suumago ɗum wajibi, to kadi en bolwanan tabititgo lewru suuma e man ɗo laabi noy lewru suuma e tabitirta be muɗum, ngam man kadi to suuma e man o tabiti laato wajibi dow goto dow ummatore julɓe fuu kamɓe man ɗo ɓe cuumo. to kadi nder laabi ɗi lewru suuma e tabitirta be muɗum man ɗo kanjum wonte yiigo lewru suuma e man ɗo, kanjum wonte lawol aranol man ni, kanjum wonte yiigo lewru suuma e man ɗo, ngam jawmirawo ɓangiɗo wiyata faman shahida minkum shahra falyasum, kadi ko moye nder moɗon yi lewru suuma e wajibi dow mako kanko man ɗo o suumo lewru suuma e man. non konngol annabijo sallallahu alayhi wa sallam biyangol iza ra'aytumul hilala fasumu, to on gi lewru suuma e wajibake dow moɗon onon man ɗo cuumoɗon. to kadi ha yi'igo man ɗo ha ɗo man ɗo sarɗitittake si goɗɗo fuu yi'a be gite muɗum, sarɗitittako kala goto nder ummatore julɓe fuu si o yi'a lewru suuma e man ɗo be gite mako nden o fuɗɗa suumago. innama ko laati wajibi kam to ni woodi giiɗo nder ummatore julɓe kanko man ɗo o laatake o julɗo o kakkilɗo o balingiɗo, nden kanko man ɗo ɗon mari hoolare o goɗɗo koolaɗo, kadi kanko man ɗo to ni tabiti yiigo lewru suuma e man ɗo be giɗɗe maako o sappini ɗum deydey ardiɓe ha nokkure man tabitini giɗɗe man, kadi wajibake dow ummatore julɓe fuu ha lesdi man kamɓe man ɗo ɓe cuumo. kadi be habar goɗɗo mbiɗen be habar goɗɗo lattiɗo o julɗo o balingiɗo o kakkilɗo, nden habar maako bo hoolete, kanko man ɗo to ni jihare suglantode haala lewru anditi fakat sarɗiji man o ɗon hebbiniɗi giɗɗe maako man ɗo ɗe koolama ɗe jaɓama, kadi wajibi dow ummatore kamɓe man ɗo be majum man ɗo lewru suuma e tabiti dow ummatore wajibi dow maɓɓe kamɓe man ɗo ɓe cuumo. ngam wari hadisewol goto nder arabinko en kamɓe wonte yimɓe yaasi wuro, goto nder maɓɓe wari ha annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi'ata annabijo mi yi lewru, annabijo wi'ata mo an man ɗo a seedoto deweteɗo be gonga wala si Allah na, o wi'ata annabijo miɗon seedi deweteɗo be gonga wala si Allah, a seedoto min do mi nulaɗo Allah na, o wi miɗon seedi an do a nulaɗo Allah. nden annabijo sallallahu alayhi wa sallama wi'ata bilal umma matin yimɓe ɓe cuumo jango, umma matin yimɓe ɓe cuumo jango. to ɗo man ɗo ɗum hadisewol ngol sappini en kadi oɗo man ɗo o wari o sappini annabijo kanko man ɗo o yi lewru suuma e annabijo tabitini juldamku mako o julɗo oɗon seeɗo deweteɗo be gonga wala si Allah, annabijo muhammadu nulaɗo Allah. to kadi annabijo umri bilal umma ya ma'atin yimɓe kamɓe man ɗo ɓe cuumo jango suuma e. to non hadisewol ɗiɗaɓol bo goto nder sahabo en o wi'ata yimɓe ɗaɓɓiti yiigo lewru, nden o wari kanko man ɗo o matini annabijo sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo o yi lewru, nden kadi kanko wonte sahabojo man kanko wonte ibnu abbas ha hadisewol kadi arabinkejo garɗo matini annabijo o yi lewru, annabijo umri bilal ummo matina yimɓe jango suuma e ɗo. hadisewol man ibnu abbas fillani en hadisewol man. to non hadisewol ɗiɗaɓol man tokkotongol bo sahabojo annabijo bi'eteɗo ibnu umar radiyallahu anhuma kanko man ɗo o wi'ata tara annasu alhilala fa akhbartu nabiya sallallahu alayhi wa sallama anni ra'aytuhu fasama wa amara annasa bisiyamihi. kadi o wi yimɓe ɗaɓɓiti yiigo, sahabojo bi'eteɗo ibnu umar kanko man ɗo o wi yimɓe ɗaɓɓiti yiigo lewru suuma e, kadi garmi matinmi annabijo sallallahu alayhi wa sallam
sallama min man ɗo mi yi lewru suumaye annabijo o suumi be hoore maako o umri yimɓe bo cuumo. to kadi hadiseji ɗe o ɗiɗi fuu ɗi cappini en annabijo o tabitini giɗɗe ɓeeɗo sahaba en ɗiɗo ɗo o tabitini giɗɗe maɓɓe kadi o umri ummatore bo suumi be giɗɗe maɓɓe. to kadi ni kam hadiseji man ɗi cappinan en yiigo lewru man ɗo na wajibi dow kala goto fuu si kanko man ɗo o yi'a, innama wajibi dow kala hani dow kala ummatore fuu ɓe ɗaɓɓita yiigo lewru man ɗo. kadi ɗon man ɗo kala yoga maɓɓe to yi lewru man ɗo he'ani yoga ɓe gi'ai kadi laato be man ɗo suto yoga giɗɗe man ɗo ɗe tabiti kadi wajibake dow ummatore lesdi ngoori kamɓe man ɗo wajibake dow maɓɓe kamɓe man ɗo ɓe cuumo. to kadi to ni lesdi ndi yi giɗɗe ndi tabitini giɗɗe maari kadi to woodi mo suumaki ha nder maari bo kanko bo o andita o yari suumaye kam tabiti deydey ni jihaji cuklaniɗi haala laargo lewru jihaji cuklaniɗi haala laargo lewru ɗo kanji man ɗo ɗi tabitini ha lesdi lewru suumaye tabiti yi'ama to kadi be majum ha nokkure man kam suumaye darake wajibake dow goɗɗo goto fu ha nder lesdi man ɗo kanko man ɗo o suumo. to kadi to waɗi lettare o wi kanko silto o yi be gite maako bo kadi o anda kanko man ɗo o faggitake zunubawol laatingol maapindiwol kanjum wonte kanko man ɗo o fewni ummatore julɓe ha lesdi man. non do o yari suumaye ngam ɓe matini jango suumaye o suumaki ɗo o yari suumaye to ɗo man bo ɗum zunuba mapindi ha jamum yargo maako ni ummatore julɓe fu ɗon cuumi kanko bo oɗon yara oɗon fewni ɓe kanko man ɗo o ɗon yara mana man kadi kanko man ɗo man bo yargo maako man ɗo ha kiita kam kanko man ɗo o yari suumaye. to yargo maako suumaye man ɗo ɗum zunuba mapindi ha wala ko o watta o hefanamo zunuba man ɗo wondo o suumake ngendam maako ɗam fuu ma jam o wawta yobgo deydey nyalde nde o yari be anniya kanko man ɗo o ɓawoni giɗɗe tabiti ha lesdi maako o suumaki ɗo kadi o hefgo zunuba man ɗo ɗum saɗanan mo jamu. to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en kadi wajibago tabititgo giɗɗe man ɗo be yiigo ɓi adama to woodi goɗɗo lattiɗo o julɗo o balingiɗo o kakkilɗo o koolaɗo kanko man ɗo o yi wajibake kadi dow ummatore julɓe ha nokkure man ɗo ɓe cuumo ɓe fuu maɓɓe. non jotta kam na giɗɗe woodi laawol gongol feere laawol ɗiɗaɓol bo ha ko tabitirta be muɗum lewru suumaye man ɗo kanjum wonte timmingo lewru artundu man ɗo ndu ko a lewru artandu suumaye man ɗo ndu hebbidini nyalɗe maaru 50 to ndu waɗi no gas e 9 ndaren suumaye to en gi en cuumake jango en gi ay wala giɗɗe ɗe tabitay sam ha lesdi ɗo man bo kadi kebbinen 30 man ɗo nyallen en cuumaki nde kadi ɓaawo 30 kam kadi wala haaje jotta kam ha goɗɗo o wi'a o yiina o yi'ay ngam lewru meɗen ndu salata ko balɗe 30 to kadi ɓaawoni lewru ndu hebbini balɗe 30 jango kam suumaye man ɗon tabiti. to laabi ɗiɗi kanji lewru suumaye tabitirta be muɗum imma be giɗɗe walla bo be hebbingo lewru artandu suumaye man ɗo nyalɗe maaru 50. to kadi ɗo man ɗo to ni lewru suumaye ban mbiɗen jiha cuklantoka giɗɗe lewru ha meɗen jiha man ka tabitini lewru yi'ama fotan ɓe matini ha radio walla ɓe matini ha télé kadi wajibake dow meɗen wajibake dow ummatore julɓe kamɓe man ɗo ɓe cuumo wajibake dow ummatore julɓe kamɓe man ɗo ɓe cuumo be majum suumaye tabiti ha nokkure man ɗo. kadi goɗɗo ɓi adamajo lettiɗo wi kañum man ɗo o suumatako o hoolaki habarwol man kadi kanko bo anda o faggitake zunuba laatika makka nder ɗon man fewnugo ummatore
ummatore julɓe nder ɗon man bo yargo maako suumaye nder ɗon man yargo maako suumaye o hoyday go'ore be ummatore. to kadi bo zunuba gotka bo a tawan nde o hoyday go'ore be ummatore ɗo kadi bo o juldata be ummatore man. nyande julde bo waran ɓe matina hande julde kanko kam suumaye maako o hebbinay ɗum ɗo man bo ndeni o hoolaki giɗɗe kam giɗɗe maɓɓe ha tabitingo suumaye o hoolatako giɗɗe maɓɓe kadi bo ha yiigo suumaye. to kadi ha ɗo man bo kadi bo o faggito zunuba gotka bo kanka laati suumago nyande julde ummatore julɓe fuu ɓe juuli ɓe ɗon ceyi kadi kanko bo o nyalla o ɗon suumi. to ɗo bo ɗum zunubawol gongol ngol o faggiti. ni kam salago giɗɗe man ɗo ɗum sabbibinan dow ɓi adamajo zunubaji ba'indirɗi suumago nyande julde ɗum karam ɗum kadi nder ɗon man tawamo nyande julde go bo kanko man ɗo ɗon suumi. to kadi ɓi adamajo kanko man ɗo o habda o hisna hoore maako ha zunubaji ba'indirɗi ɗiɗo o habda o hisna ɗi hoore maako o hoolo ummatore julɓe to suumaye man matinama kadi kanko man ɗo o hoolo konngol maɓɓe o suumo. to ni ɓe jiha cuklanika giɗɗe lewru matini jangugo julde ɗo bo o hoolo jiha man ɗo o hoolo ummatore julɓe o jaɓa ha ɗon man bo o suumo. haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum